No woodunoo aaden galo ɓornotonooɗo conci dimi fersiniraaɗi ko wojji, waɗaynooɗo ñande woo welii e fotii. Tawi miskiino wi'eteeɗo Laasaru mo ɓandu mum fow temmaa no waalii ka dambugal makko. On no faaletenoo hendaade ñaameteeji luttaynooɗi ɗin ka on galo. Tawi hay bareeji ɗin aray no metta ɗen temmeeje makko. Ñande goo on miskiino maayi. Malaa'ikaaɓe ɓen naɓi mo tawtinoyi Ibraahiima. On galo kadi maayi surra ka jahannama. Tawi on galo no e nder lette. O ɓanti gite, o haynii Laasaru takko Ibraahiima ka woɗɗitii. O ewnii, o wi'i, "Baaban Ibraahiima, yurme lan, yamiraa Laasaru yo o jullu hondu makko ndun ka ndiyan, o ara o ɓuɓɓinanan mi ɗenngal an ngal, ko fii miɗo tampi ka yiite gaa." Ibraahiima jaabii mo, wi'i, "Boobo an, annditu an a hendinoke moƴƴereeji maa ɗin ka aduna, wano non kadi Laasaru yeɗinoke ton tampereeji. Jooni non kanko ɓernde makko ɓuttinaama ɗoo, an hiɗa tampu.